bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama e lawol ɗimmol sikki ala eɗen gandi so tawi woni en nani ɗiɗo loylali tan wonko hakkillaji gaddata walla ni won kadi ko ɓerɗe ƴogata sikki ala hande o eɗen gandi janggo sahare welde Allah ko dawol hono ngesa ceerno ɗum waɗi so tawi woni en garti hande ɗo e haalde ngol ɗon dawol o humpitaki hen walla ni mbiyen luytataki hen omo ganduɗa kañum woni jinnaɗo men tedduɗo o woni Baaba usmaan bari ko kanko hande kuccodirɗen gam o haalan en janggo holno dawrate e holno dawol ngol jogori sifrade janggo so haala welde noon Baaba usmaan bari salmin bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Min calmini on min juurima on oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca hakke salmina dental ngal fof bandiraɓe fof dendagal ɗo radio o yahata fof ina salmine ina juure garɗe ɗo koye yamirore mawɓe dental ngal e yamirore ceerno alhaali dawol ngesa ceerno ba ko ɗum woni ko ciftinte ɗen wona eɗen jejjiti ko siftinte tan kono goto fof hande ko himme mum ko haaju mum no ngesa ceerno ba gasiri kala neɗɗo almudo jiiɗo ngesa ba hande woni haaju mum tan ko yo ngesa ba gasa ko ɗum tan woni haaju mum Allah kadi ne newnani en ko mbayruɗen hebde en keɓi ɗum tuggude e ɓuuɓol alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jetta Allah eɗen jetta ceerno yo Allah juurnu gurdam makko yo ɓooyan en ɗo yo Allah newnan en no mbaɗirɗen ko ina wela Allah nelaami Cheikh Tidiane ina wela mo kanko ceerno aywa joni noon alhaali mawɓe dental ngal mbi ina calmina on ceerno Siraji en hankadi Saydou Keita en ya Allah dendagal maɓe ceerno Aliou Kane en julɗo moƴƴo en ya Allah dendagal meɗo hono wiyete Oumar Sall en ha Ousmane Touré en hankadi Adama Sow en Mamadou Lamine Saydou Dieli en e ɓeɗo fof Ousmane Touré en dendagal bandiraɓe ha e legal Nasrullahi fulɓe jeeri ɓen fof ina calmine ina juure ina ñiñague duwaw ina ciftine ko jejjitani jiɗɗen ko Allah newnana en janggo mbannoɗen dawet aset jawtugol ngol ni beela Allah rokka en mbawen wadde hono noon tawa kala ko woni toon e ertere janggo kam ina gasa tawa ko en noddat ceerno nodda en tan wiye gasi o waɗa faati e salatul fati keɓen moƴƴere Allah wonde hende e teddugal gongal hen ngal e ɓural gongal hen ngal e dañal gongal hen ngal ɗum noon tinnoɗen enen fof mbakkiloɗen jehen janggo goto men fof yo yaaru ko kañum gaynata ngesa ba kala kadi jahowo ina ñaaga neɗɗo fof jahowo toon yo tinno yo nawor soppiral sabu Allah yo naw soppiral enen no poɗɗen ni no jaareten toon ni eno poɗɗen ni so tawino enen yaaɓe ɓe fof eɗen jogii soppiraŋaji eɗen dugga eɗen gandi en darata koye ngesa he ɗum noon tinnoɗen kala jahowo yo wakkilo nawora soppiral Baaba Ousmane so tawi en garti ha joni ñanden eɗen gandi eranoma gila e nder wuuro ngo ha e saraji guure ɗe fof wadde sikki ala barkatunaɓe ne kettima lenkirinaɓe ha tottan ma ganduɗa hoorema hono l'islam naɓe e dendagal ɗi nokkuji fof ne kettima ha ɗon raba en fof nane hettima hol erago ma fademaɓe kamɓe fof eɓe calmine eɓe juure kamɓe fofof eɗen calmina ceerno Alpha mo lenkiri eɗen calmina ceerno oɗo jajo ceerno Abdourahim Dia eɗen calmina ɓe e dendagal seeremɓe wonɓe toon e tundu he e commune aji gonɗi toon ɗi dendagal président ji comité aji ɗi e dendagal julɓe wonɓe toon ɓe ɗon ha Pakom Pacana Pakkan Bisabor ha Guinée Bissau ha Guinée Conakry ɓeɗo fof ina calmine en kaldino dawol ñande aset nde so Allah jaaɓi enen fof ma en dutto aset garowo o beela eɗen mbawa gaynude ngesa mba dawol men ñanden moƴƴi yooɗi feewi golle ɗe moƴƴi Allah waɗi hen newuya Allah waɗi kadi dawtama e alarba he woodi kadi ko waɗa en tinnima tan sen jeeyi so Allah jaaɓi ma en gayno ɗum ɗon lenkerinnaɓe ceerno Alpha ina salmina on e dendagal tundu ndu ceerno Abdourahim Dia en ɓeɗo fof siraji ayni madi kunjama en kamɓe fof eɓe calmina on kamɓe fof ɓe jii ɓe garino ɓe mbaɗi communiqué maɓɓe haalde dawol ngol ɓe kaali minen komin ciftinat tan kono kamɓe ɓe kaali koɓe ponno haalde ko ceerno Siraji haali ɗum ɗon ha ceerno Saydou to barkatu ɓen fof e sarifaɓe fof ina calmine ina ciftine janggo dal ina yiiɗa enen fof beela Allah walla en garen ɗum noon enen ne kadi ga tundu kadi tuggi sunnatu
abi somona madinul ilmi ha madinul ilmi ha misira ha quba ha saadatu ha fas sam busra ono yite daifa ni madi beedo fof ina jamira jango goto fof yo ar amma wonbe gese be taribe madina wonbe gese be wonbe fof kambe fof ina wi'a kambe fof jango yo en kawrudo gesa do bela Allah walla en gaynen busra to hono wiite was pasugo kinsi kasugo bowen sinjan bowen beedo fof sinjan bala en beedo fof ina kalane dawongol jango kambe fof be nodda e kewal be garda e sembe be garda e sopirangaaji mabbe bela gerte de na duggite e jango de gasa tawa ceerno wiete ko ngesa ba gasi kadi ko enen buroto foftude sabu so tawi gas ceerno gasi en paati e golle men ala ko tampeten ala ko jindeten ala ko tampeten en golle men tawar peewi enen fo en dañanno gollirden tawa koye dow haqqillaji en galana caɗele ngesa ceerno ba ina fadi en ɗum noon tinnoɗen hen jeen amma to galle bari Sinthiane Koundara kamɓe fof kadi on diwan dendagal ɗon Sinthiou en kanjama en Sinthiane Aset en kamɓe fof ɗon ha sare Mamadou Egge ha Ñamanari kamɓe fof ha da on no witeno ko ham ato ba debi muttudinde seeda ba usman so tawi en garti ha joni to banggue erago go a yerimo do jom sufirangaaji en kono e lembinano da ero jom gayyen jom puccien fof ɗum fof ma ere so Allah jaɓi ɗono ko noon tan yarata joom gayyen ɓe e joom pucci en fof ina ñaaga yo gar e keewal tawde ne weeli duggude enen fof garen beela enen fof ballodiren janngo kam wona ko wiyete ertere ko duggol gerte ko janngo gasat fof ha laaɓa ɗum noon tinnoɗen jehen toon ɗum noon timindala en mbiyannomi Madina kokum en ɓeɗo fof yo gandu ɗon ha gurel ceerno Amadou kamɓe fof ha Fudu kamɓe fof Moussa Kouta en Moussa Ba Kanté en ɓeɗo fof ina tintinagol ɗo dawol janngo kala mo Allah newnani ina ñaaga janngo enen fof yen kawruɗo nges ceerno ɗo dendagal enen fof tengti noon kadi ɓe korosmaɓe kamɓe fof alma meɓe ɓe e jargaji ɗi e fof kamɓe fof eɓe ñaaga janngo yoɓe jawnoɓe gardi eɓe gandi galle barina dari so tawi ɓe pelliti arde tan wona otoji manquirtaɓe ɓe keɓat otoji kam koɓe gardi saabu galle barina dari hen darde tinne ko enen tan tinnoto mbaɗen hen haaju men daroɗen garen so arama kadi en saaha guerte ɗe sen jolama giwro en to funnague to sen jolama kadi giwren ka hirnaga ga hedde ceerno siraji pappaka fof ina dugge koko duggete naaten e guesa he caroɗen e mabba noon bannoɗe ñande asar oyani sen mbaɗigol lefol tan ko en gaynoɓe so Allah jaaɓi inchallahu toon no weeli duggude guerte ɗe kadi ne labti ne labti gooƴi ɗi kadi ne labti toon kam so yahama so Allah jaaɓi golle ɗe ne jaawi eɗen jorti moƴƴere Allah to Madina Touare kadi ɓenne kadi calminama ceerno Mamadou Ali on ne hirjini dawol ngol haali fodde mum no foti haalirde fof e dendagal guure ɗe omo yamiri ɗon guure ɗe fof Sinthiane Aset en ha no wiyete ayni madi antenne en fof ina ciftine dawol ngol ko janngo jogiiɗo moto e jogiiɗo oto e taxi moto boto fof ara enen Madina naaɓe noon eɗen ñaaga enen Madina naaɓe kala joom taxi moto kala joom bitik kala joom meccal gonɗo e Madina ina ñaagora Allah e nelaɗo mum Cheikh Ahmed Tidiane dawol ngol janngo yoɓe dokku Allah e nelaɗo Cheikh Tidiane ɓe dokka ceerno dawol ngol kamɓe fof ɓe gudda bitikaji ɗi ɓe kala ko gollatno acca ɗum yaado dawol to beela Allah rokka en woni o on jarama min calmini on min juurima oɗon jarlo oɗon jaafo kala ko feewi hen ko Allah e nelaɗo Cheikh Tidiane barke ceerno ko oñi hen fof ko ustare amen oɗon gacca hakke oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah newnan en no mbaɗirɗen sembina en hen saabu barke Allah e nelaɗo barke Cheikh Ahmed Tidiane ceerno siraji papa ne salmina on yo on gandu ceerno ina welti e dawore ceerno ne welti e dawi he hitande hikka nde ko dokkal hitande hikka nde ko mofgol tan koko jowa tan arat tan moɓa hitande nde hikka ko ɗum Allah rokki en guese ɗe fof no ndewi lawol en jii no dawruɗen ndi makkari no ndi waɗira ɗum ɗo ko hunde mawde en gowani ɗum makkari men nidi fotanno kono ko dawi mbaɗanno ɗen kono noon dawde en nde tisubari yono tawa enen fof en gayni nden weltare nde ceerno jogui nde jiɗɗen ne ko Allah rewna hen guerte ɗe ne gaynen ɗe no yiɗiri ni tawa ɗe fof ɗe jalta e boowal
on sa heddo sulsugol allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim odon jarno odon jafo masallah bandiraɓe hore Amadou Dia hetto fama ina ɗo jooɗi hande noon so tawi century en gueɗe toon noon so tawi arani ɗo ha gulum so arani tan koye hoore ma min paƴi so Allah jaɓi assalamu aleykum noon waaleykum salam bandiraɓe musidɓe tedduɓe nani ene foof goɗo erago ganduɗa hoorema hono janggo woni dawol ngesa ceerno so hawre welede Allah noon wirdani ko wadde yamirore nde beel Allah walla en golle ɗe gasa on saaha ko heddi e guerte ko jokkite taw so tawi woni halifa o nani ɗum wawa dañde hen weltare no hannirta ni o jarama no fewi kanko Ba Ousmane Bari kono jarama kadi hettiyankoɓe saktir men Dakar FM mo 94.9 Allah jarama on jarama. Assalamu aleykum.